هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين, وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج فقال عبد الله بن حذافة من أبي يا رسول الله؟ فقال أبوك حذافة. ثم أكثر أن يقول سألوني, فبارك عمر على ركبتيه فقال ربينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا فسكت. رواه البخاري. إمام بخاري بي حدثنا إبراهيم بن موسى وفي إبراهيم بن موسى التميمي يتشياني شيخ المصنفي إبراهيم بن موسى أخبرنا الوليد يتشي أمين وليد بي حدثنا الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي يتشي أمين وليد كم القرشي وليد بن موي ngam walidun man be dudbe moy on latti sheikhujo bukhari man bukhari ka jange ibrahim ibn musa kan kon jangi ha walidu jangi ha wato o jangi ha auza'i moy on sheikhujo bukhari man wodi Walid ibn Bukairin
Walid ibn Bukairin don. Wodi Walid ibn Bukairin. Wodi Walid ibn Thalaba. Wodi Walid ibn Abi Thawrin. Wodi Walid ibn Jami'in. Wodi Walid ibn Jamili. Wodi Walid ibn Harbin. Wodi Walid ibn Dinarin. Wodi Walid ibn Dinarin. Wodi Walid ibn Rabahin. Wodi Walid ibn Zarwana. Wodi Walid ibn Sulaimin. Wodi Walid ibn Salama. Wodi Walid ibn Ziyadin. Wodi Walid ibn Sari'in. Wodi Walid ibn Sufyana. Wodi Walid ibn Sulaiman. Wodi Walid ibn Sailan. Wodi Walid ibn Shuja'in. Wodi Walid ibn Salihin. Wodi Walid ibn Ubada. Wodi Walid ibn Abdullah. Wodi Walid ibn Amrin. Wodi Walid ibn Abdullah. Wodi Walid ibn Abdullah ibn al-Jami'i. Wodi Walid ibn Abdullah ibn Abi Ghawsin. Wodi Walid ibn Abdurrahman al-Basri. Wodi Walid ibn Abdurrahman al-Basri. Wodi Walid ibn Abdurrahman al-Dimashqi. Wodi Walid ibn Abdurrahman al-Aswa'i. Wodi Walid ibn Abdata. Wodi Walid ibn Abdatu. Wodi Walid ibn Abdata man al-Kufi. Then wodi Walid ibn Abdata al-Kufi. Then wodi Walid ibn Silanin. Wodi Walid ibn Dimashqa. Wodi Walid ibn Ukba. Wodi Walid ibn Utba al-Asja'i. Wodi Walid ibn Utba al-Dimashqi. Wodi Walid ibn Ada'in. Wodi Walid ibn Ukba ibn Amr. Wodi Walid ibn Ukba ibn Abi Mu'aydin. Wodi Walid ibn Ukba ibn Mughira. Wodi Walid ibn Nizarin. Wodi Walid ibn Amrin. Wodi Walid ibn Aizarin. Se on timiti na ko lutti bonga beti maykam. Den Sheikhujo Bukhari man Walid ibn Muslimin ad-Dimashqi o do Walid ibn Muslimin. Walid ibn Muslimin o wi o jabi hadith o do ha auza'iyu. Auza'iyu sami'a nani ada'an. O nani ada'u yuhaddisu. An Jabir ibn Abdullah. Onani wato auza'i onani ada'u ada'um no abira bahin onani ada'u dodowiya o jabi hadis ollo an Jabir ibn Abdullah Jabir ibn Abdullah al Ansari annabi jowi kala mo woldata be Allah pat o woldan be Allah man be wasila amma banda baba Jabir Abdullah ibn Amrin kango kam o yoti di be Allah kifahan wala wasida ngam man Jabir don der sahabo en jo andu e hadith to alimi ha duduki janguki hadith ha nabi jo kama bawo Abu Huraira Abdullah ibn Umar Ana ibn Malik Nana Aisha Abdullah ibn Abbas se Awiya Abu Sa'id al-Khudri se Jabir ibn Abdullah Koma abo daga Jabir se watu Abu Sa'id al-Khudri kanko sakiti ngam Jabir don der be jangi hadise ji ko burata ujunere ha annabijo Abu Huraira jangi hadise dubu joyi bete mere tati be chapan e jeni di enay Abdullah ibn Umar jangi hadisi annabi yo dubu didi be temere jego be hadisi chapan e tati Anas ibn Malik jangi hadisi dubu didi be temere didi be hadisi chapan e jetati e jego Nana Aisha jangi hadisi annabi yo dubu didi be temere didi be hadisi sappo Then Abdullah ibn Abbas jangi hadisi dubu goten be temere jego be hadisi chapan e jego ha annabi yo Jabir ibn Abdullah o jangi hadise ujunere be temere joyi
badi sappan enai ha annabi jo se abu sayd al khudri man o jangi ujunere be temerre be hadith sappan e jeedidi ngam man jabir ibn abdullah o don der wato fil mawbe sahabo en mawbe mawbe jangube hadiseji boddi ha annabi jo sallallahu alaihi wasallam ngam wodi der mabbe sahabo en jo wiyetedo be sahabo en jo don wiyetede jabir en man be fu be kala li hadis banda non wodi wiyetede jabir jabir man kambe mabbe be dubbe be andube hadis amma der mabbe sahabo en jo tan bana jabir ibn isma'il don jabir ibn zaidin don jabir ibn sulaimin don jabir ibn samura don jabir ibn samura don jabir ibn sophin don jabir ibn silana don den jabir ibn darigin don jabir ibn abdullah ibn amrin don jabir ibn atiqin don jabir ibn amrin don jabir ibn umairin don jabir ibn kurdi don jabir ibn nohin don jabir ibn wahbin don jabir ibn yazid aswa'i don jabir ibn yazid al dimashqi al jufi don jabir ibn yazid al ajli don den der mabbe awurtina sahabo en jo fahinda na jabir o do tanwete jabir ha der sahabo en wodi jabir ibn sulaimin o sahabo jo jabir ibn samura sahabiyun ibn sahabiyin kanko kam den jabir ibn darigin sahabiyun jabir ibn abdullah sahabiyun ibn sahabiyin den jabir ibn umairin kanko ma sahabojo jabir ni o jabi hadis do ha annabi sallallahu alaihi wasallam وفي أن إهلال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذي الحليفة حديث الإنجانج جون والغل أبو داود كان قول أن تندين أن النبي جو هجري جابر من كان قول في الحديث المن وفي لسنا ننوي إلا الحج ولسنا نعرف الأمرة حتى أتينا البيت معه ثم سلم الركن summa ramala salasan wa masha arba'an o wi ko be jodi kambe sahabo en de be ummi be yahi be hijjidan be annabi jo nyande asay annabi jo acci madina o wari wodi wuro woni yasi madina da indire be madina sam be do wi wuro man zul hulayfa asay o juli zura asay haner madina darde nay o wari zul hulayfa man do o juli asira darde didi ay nay zura ta maner madina o ustay nde o wari zul hulayfa o annini jotaka o rambidinan julde se o juli darde didi o silmini o wali ha zul hulayfa go nyande asawe ha alat on kadi o harmini o nangila wal dillugo makka to kadi jabir wi nde min yotti zul hulayfa do ni se annabi jo harmini ha zul hulayfa o nafi ha julurde man darde didi o habay anniya hijju jabir wi sende o wari o wa'i dow ngelo bamako ha tastawat bihi naqatuhu ngam o waraki bal qaswa'a ngaswa o yadi ton qaswa do kanga o acci di makka o hoti madina kanga o wa'i daga makka o hoti madina kanga o yadi hijju bo o kanga bo o warfi di hijju man ay na kanga tan o mari ay wodi abba udon kan wato kanga on ga daga take go abba udon o do mari yafuru inde wamde mako don o do mari duldul inde alfadalire mako amma burna fu jahale mako do kaswa o ngelo ba mako kaswa o wadi jabir wi inde be wurti be wurti di be annabi jo be wari be yotti zul hulayfa annabi jo nafidan e didi se wa e kaswa o be do laramu sede o yotti baydau baydau bo yeso kaswa o man wato yeso zul hulayfa man woni le o wa'i kaswa hazuru le ko dilli ha baydau hatta istawad bihi na qatuhu fa halla bit tawhid so wi labbaik allahumma labbaik ba o wi allahumma inni labbaik bil hajj ayi ton ga ifradu on tan wadi
kanju wadi hijju annabi jo man sakli himbe babbe fere do ligiran o wadi babbe fere jabiru bi summa stamta'na bi hajjin fa aidu wadi tamattu hado kam o weltori be hijju gam den kad wadi tamattu hado bo wi hijju man tande harbenani Zulhijja lutti nyalde joy hadi timma be acci madina be nasti makka Zulqa'da lutti nyalde joy hadi Zulqa'da timma be nasti makka Zulhijja do mari nyalde nayi ko joy o acci madina asawe be nasti makka bo al-khamisa to kanyum o winde be yotti Zulhulayfa do hina wakati istawat bi rahilatuhu geloba mako nga foti di be mako se o harmini tan rawahu anasun o wi anas hu fil hadith do na jabir tan den wanu abbasin abdullah ibn abbasin hu fil hadith onno na jabir be anas tan ay go lewti mashuru jotta gam radiyallahu anhum alla yardo be fu mabbe bukhari wi babul hajji ala rahli wato to awi daddaji hapuccuni rahlu bo hangelo ba wonata ngam man en tammi jangwa yeso wi annabi yo hijji do katabu wadde katabu katabu man do wato to katabu do wodi leggel wonata ha ragare kirke man do kan kanyel weta katabu o aido ngelo bano non tan wala ko ni do maga o yo hijji o rahalu do do maga wakati el fere bo wi do katabu do bo Aisha Abdurrahman hoy mo do katabu man to gam man na o fauni puccu man na bo do mari haje faunu go puccu kan ngelo ba mago man kan ji wadi o wa'i do rahalu ye o hijji fa a na o dawo hollan himbe bukhari waddi babo do ngam holla himbe wa'ugo ngeloba yaha hijjida be maga kanjo buri ngam wobbe fere wi yahugo be kosde buri ngam en jangino hadisul Abu Dawud man wa fa nazartu ila maddi basari baina yadayya min rakibin wa mashin wa an yamini mithlu zalika wa an yasari mithlu zalika wa min kalfihi mithlu zalika to ngam man annabi joka do waddo ngelo ba o hijji wa godo mba ante wa hijja man do kanjum buri di yahugo be kosde man wa qala abanu abanu no yazid al basri wi hadathana malik ibn dinar malik ibn dinar yati amin o jabi hadithul an qasim ibn muhammadin qasim ibn muhammadin jabi hadithul an aisha radiyallahu anha Aisha wi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'atha nuli akhaha dirdiko ma'a hauta de mako moyon akhaha man watu abdurrahman o wi bawo hijjutimi ay Aisha kam asma'u kana de yotti Zulhulayfa addana na Aisha man to ton o danyi Muhammadun ibn Abi Bakr be jippi Zulhulayfa jemmare man asma'u se danyi o leli o jami annabi jo o dani kan go no watta annabi jo wi mo no watta kam a yiwa a tira horema wasasiri bi saubin wa ahrimi harminan hijju tan en nangala wala ala lorgo o joga bingel mako man andi nana do kan jabu fabe mali laru lawol do no juudiri laru nange jahangal nyalde jetati hayogo jenai wakati el man o dani annabi jo wi mo yiwu to a yiwi a tira hore ma be buton a harmina na hijju tan en dilla be bingel keccel man non non bo denda o dani nda ko nyame bo wala amma jotta amen do o dani ma himbe do a hofna ya hofna mo o nyawdo sap o do wali fere ka seto an baba sare man a yehima den o warta ya awartiramo do kan nyalde do der suudu o nyawdo taw jotta laru o bo ha karal be nange do fato to do dani o sawi bingel me o nangi lawol fayn sey jiccu wala modete ko wala batal wala noy se ayaje tan
amma o do daga nyande o redi fa o do moda lekki on set o hebbini jungo do ni o yerba kan wadi bikkon man to danya ma ya gite do feri do labi tardo haari modete kon jungo do taggiti gite do feri kam si ayu bingel wadi lebbi tati jotta irum bikkoji be turata woya do danya ngel hande on ayi ya gite do mabbiti do mosa do jaladi Aisha bonde ummi kanyum bo dilan hijuma do de o nangi lawol se al ada fe animo tan addama ko dani kanko bo al ada warani ma o se nay annabi yo tay mo do woka kanko bo al ada do o se nay halalatul hasbati hajem arfafu banni o waidi bi al adama hajem makor kae be soptan kae be dilla wakati man to kanji wadi o wi annabi jo jotta ka ko moy hotidan be hijju be umra min mi hotida be hijju tan to sai annabi jo wi abdurrahman derdi ko ho amo yara mo hatan im to yeton o harmina na umra o wara makka wada umra mako to abdurrahman de ho imo hado se wa inimo hado katabu hado legel wato kirkego to kanyu mo wi ba'atha ma'aha akhaha abdurrahman fa amaraha abdurrahman umri dinimo min at-tan'imi tan'im man jotta masjid aisha man babel ha o harmini man do be mahi julurde aton to ayeto ton woni inti ha ul harami to ton on kerol haram ha be wata la yutala khalaha wala yubadu shajaruha wala tuldagadu sagidatuha illa li munshidin fama kutila lahu katilun fama bi khairin nazaraini imma an yuqala wa imma an yuqada alul katili fa amaraha umri din mu'minat tanimi wa hamalaha wa iftimu ala qatabin do leggel kirkego wa qala umaru sayyidina umar wi radiyallahu anhu lato do ka umaru tan kambe kam wala hala sayyiduna umar wala modibbo umaru wala noy umaru tan to amma jota do atawa enen bo sey modibba ko man banda to be boy wi goma modibbo ko chek do bari be itti chek man be joni ma inde ma umaru tan do anana be dum na ya na ananda amma to kambe be anda do pat do ka pat bawo do dum fudi wala alaji sayyidina umar wala alaji abubakar alaji sayyidina abubakar fa wala laaru sayyidina umar do no hijjiri abdullah bi ko do hijjine chapat e jeego de 60 o hijji ama ananta ko alhajju abdullah ibn umar alhajju abdullah ibn umar ya abdullah ibn umar tan de go ba ibn umar bi umar an boto be wi ma bi wan non do a berna be yawi ma wa qala umaru sayyidina umar wi radiyallahu anhu shuddur rihala amma to atayi umar on ha do kam do kana irum umar en wancho be der siraka jilo do kase awi sayyidina umar man gam to be wi umar non andi mo be nufa shuddu ka be rihala kirke fil hajji ha hijju fa innahu hijju ahdudum gotel jihadaini jihadiji didi gam man hijju kam se wona to a hijji jotta do Allah lori hokki ma bawde alora fu ita fayna yaha hijja to a do mari bawde ka ta jabu be do hijja do jodi hado kala de wakati hijju wadi pat dillu aya hijji da be ma ngam kala de a jippi do arfa do fu zunuba yel no ngel famdiri fu wala do mala a warti banyande man adanya ngam man a wiyata ko jotta do an ado mari yake ado jodi a hijjata nane ka en bi to goddo hijjana be desana mo Allah heygo a to wodi hadise on to goddo sali hijjugo annabi jo wi wala ko yali Allah be ma ko to yo mayo yahudi kenya na dum rokunu on der rokunuji do mari bawde man se o sali wadugo sayyidna umar wi hijjuro dum gotel jihaduji didi wa qala muhammad ibn abi bakr wi المقدمي وبي حدثنا يزيد بن زريع يتي امين حدثنا عروة بن ثابت يتي امين عروة جاب حديث عن ثمامة
sumama chamni Abdullah ibn Anas sumama wi kala hajja Anasun Anas hijji ala rahlin do kirke walam yako la taki shahiyan o eldo bo ako ambo Anas mando na o dawo kanyon elen wato shahihu fere bakilu bo fere baninu bo fere yota goddo to bakilu dawo kam to hebi kungel mako do bidingel kap o hokkatama wala ko yali mo be hunde ma no awadi pap o wurti da hunde ma ka o wi'an da jabu ka wala to amma shahihu kam ko do mari kungel mako do bidingel kap o habda jabtu go jema mo dabare mako be joyre mako funo jabirta jema dabare e wa waro hauta be jema ko to baninu kanyungam kala ne ada bidiri kuje koti nertedum ha ma ko pada hebata ko sebe yomo badinu wa haddasa Anas bi wa yati anna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam hajja hijji ala rahlin do kirke wa kanat ngeloba nga o wadi man do latake ngeloba ga wadi man do latake zamilatahu eftugamo to ewi ga do horgidiri horfindiri be ma ko do kare ma ko nyamdu ma ko kodume ma ko paddo do maga hijjo yata kana yi se shiri wona odo yada be taskara ma ko pat to kadi wadi be wi zamilatu hunga latiga korfidi dawa mago bukhari wi hadathana amr ibn ali al-basri yati ami abu asim hadathana abu asim bahakum no makladin annabilu yati ami bahaku wi hadathana ayman ibn nabil ayman ibn nabil al-makki yati ami ayman wi hadathana qasim ibn muhammadin qasim ibn muhammad al-madani yati ami wa jabi hadith an aisha radhiyallahu anha annaha aisha qalat wi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam itamartum on patmo don on umri din on wadi umra walam atamir min bobi wadai umra wi hijjutan kan ko hebi on patmo don on hotida e madina be hijju be umra min bo hijjutan mi hotidi ta madina fagala annabi jobi ya abdurrahman ishab bi ukhtika dillu be der ila o mada ayi wodi abdullah wodi abdurrahman fati ko sayyidna abubakar man da abdullah abdurrahman asma'u aisha denda wato bintu kharija don kabaroni bikkon mako man o wi abdurrahman ishab bi ukhtika dillu be der ila o mada fa amirha umri ilmo minat tan'imi goitan imu fa ahgabaha abdurrahman se bawdi nimo efti mo ha baw gelo bago ala na gasin do na gawa fa tamarat kanko mo hebi o umri dini yotta kana o hebi o hoti di be umra man kanko ma to amma bawo ton to be yahan hijju abdurrahman no ofin de go sai fere bo sai na usman dofta taro man be yahan to goddo wodi bawde do hijjira ka taw wi am hijji ko mi ne wore do hei a mi jippini farilla min ka metami lora ta wonno a lorira ka loru nde go je to man Allah jabay je jotta don Allah jabata a anda nde ayi fu bo wadi wadi na umraji ka duda ngam annabi jo wi to goddo hijji hijju man Allah jabi hijju ma ko do wala ko ni barjari ma ko sai aljanna wala ko Allah yobirta mo be hijju hijji man do sai aljanna annabi jowi to goddo ummi madina yahi ha guba rakiban aw mashiyan o yahi dum asawe man ko tana asawe ko alcine o yahi o juli ha der julude guba do nafi darde didi annabi jowi hokkan mo bar jari mo wadi umra den o wi to anafi ha julurde ma ko bo darde didi a buri mo nafi darde million gotel ha julurde meden do to a juli julle chapan e nay habira go har minor go daday ma ha julurde annabi jo to alla wi'an malaike useni winde kuje tati le ha do jeya do am mo juli darde julde chapan e nay ha julurde jido am do wi daga hande malaike winde o do kam
bara'atun minan nari to barake daga to hite o jappo tiri be hite ha abada den o barake bo daga to nafika ku o jappo tiri be nafika ku bo o barake bo daga yangada daga hande yangada bu koirun ka ya me matam den goddo mara ya kero yukkini ha iri ha babe todo he nda dali do halka bole tan hande lande Seya hado lima tan amin Setas kafu Hande weta dawa ya lima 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 Wati da belim gal He ay jangu mufa ilora ya lima fahin Warti gokdo vere kadi Dudi hasyab bi o lima tafa Ufota ilimu guwa iname Amo meray hijjuga bo To hijjan bo doka atawa zaka bo Itay se umo dilla Gam wodi julurde Mazinu ijaba haton Jota de warthende julurde nai Moyetori na ipar haton Oheb anda iman wala sosai do kato tokkere wore on goddo yehi tori to warti bakoyta ne filita o hebay tokkedino den to goddo yehi ha der julurdi annabi yoro wo juli subha ha wato uswanatul qur'ati do o juli subha o jodi ton hanage fudi o wurti to annabi joyi de hokkan mo bar jari kijjudo be gaddo umra timmodu didi Ya. Ramadan sumai unta ya sumi ha Madina. Barjari mafutan be mo sumi lebbi ujunere. Lewru woru fa. Nde a heba da dubi ha suma lebbi ujunere no. Eh? Fu. lebbi ujunere barjari ma fotan be musumi lebbi ujunere amma sumay sumay ma hakkele timidai haton man ko no gas e jeedidi ko no gas e jeetati a hebi asumi ton man to ay hata heba barjari do to ay hata anasta aljanna dunya do to na ay madina to ay hata ay adara haddam mugal aljanna se ha man to na madina dammude aljanna tati annabi jo wi woni ha madina to goddo yehi ton ni o yehi ha dammude aljanna tati kam o yehi ha minbar do dari ton annabi jo wi dum dammugal igoy dammude aljanna o yehi hosere wudo wa'i annabi jo wi dum dammugal igoy dammude aljanna o yehi butala ha jibril wi mo nafa do wadi ol barkidinangol o yehi o dari ha dammugal igoy dammude aljanna den ma baina baiti wa minbari rawbatun min riyabil janna Babel gotel tan a hebata ya nasta aljanna amma ya hay madina Babel gotel tan to luti babel man wala ha metata yaha anasta der aljanna annabi jo wi rawbatun min riyabi nawre igwe lawi aljanna fa ko ya damudi aljanna ya hay madina babel gotel tan do bu annabi jo wi wa idha marartum bi riyabi zikri bi riyabi idha marartum bi riyabi aljanna farta'u wa idha marartum bi riyabi aljanna fartau galu ya rasulullah wa mariyabul janna kala hila go zikri annabi jo wi to nini ayalti ha fadama igwe fadama re aljanna useni nastule adura ebi annabi jo ndere woni fadama re ndego fadama je aljanna annabi jo wi hila go zikri wada daira himbe mofta be wada tardeni be do inna allah to luti hado wala ha medata ayaha geto anasta aljanna ka seto ay madina aman nabi jo wi to awari anasi atawi himbe do dura ha fadama aljanna nastu adura to atawi himbe do wadi daira be do wadi tarde be do tari be do inna inde allah amboda sudu to ama aduma fara furjatan fil halqati fajala safiha wa amal akhar fastahya fastahya allah minhu واما الاخر فعرب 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 الله عنه نودو او دابتيري الله جونوردي الله جونيمو او بو او سنتي بيدغو النبي جو الله وارجيمو او دو بو دي واري او داري او داري او ييبي دادي موفتوردي بيدو تاري بيدو ذكري مان وايلتي او دلي او دويلي او اتشي بي كانغو بو النبي جو وي الله دويلي مو اتشي مو to gamman ta aya ha taw himbe do mofti wada zikru anasta ya duri kam gamman nabi jo on wi hadise wal wato termizi fillingol wa idha marartum bi riyabil janna fartau
amma an kawari hana wari aljanna man asali durugo ga bata na sa aljanna man ha duniya do ya ha aljanna ka sedo man to kolut koluti bo pat ha madina man woni Allah duddin gede mede na to Bukhari wi babu fablil hajji wato hajjil mabruri o do yecca bural daraja hijju jabangu wa yaddasana abdul aziz ibn abdullah abdul aziz ibn abdullah yati amin haddasana ibrahim ibn sa'd ibn ibrahim yati amin ujabi hadis al-ali zuhri zuhri ujabi gol an sa'idin al-musayyib sa'id ibn al-musayyib ujabi hadis al-an abi hurayra ha esiko modi ayito ando mari esirawo jangudo kam to na ay haado janga ma ko nan e medde en dam endete masin o famnete se atawan o janginirta ma fere ben o janginirta inde to don no janga o don gonga ko ro dana to anon bismini do ka umma o joda pandu satan jangina ay annabi jonde eno tawi sayyidina ali do walder julurde e siko o dawi o yahi ha fadima o warti o yeton jemma o tawi sayyidina ali man do wali be fadima o wi onon gawdo mata on nafana sayyidina ali wi mo yonki ji amin do haju ha jungo allah to allah de allah moyi min ummata pat min umman min nafa wala ko annabi jo wi sey wailiti wi nal insana akthara shay'in jadalan wala ko yotti bi adama yidugo jokkirgol min kam mi wiyonu mata on nafana wi yonkiji mon do hajjude allah na ay kadi wato babbe do wali siuta ni o yahi da jemma bo yahi o yahi do forti kosgal mako do jodi fa hondu mako babaru do de go de o yeton man o forti aisha do fadima do wali sayyidina ali man do wali o jodi o forti kosgal mako hondu mako babaru de o dimbinu du takki ha bernde sayyidina ali man hoti jango de o yahi fajira o meti o yahi sare man fajira se o tawi fadima tan o tawai sayyidina ali o wi ambo tobi der irawo mala to sayyidina ali yu fadima wi ay min luri be mako o wurti o walai halo annabi jo wi dabbitani am sayyidina ali be dabbiti goddo yimo do wali hander julurde tay mo den dulure na ay to luro tiri be mabbe do se hota julurde ya wala to to bernde gonga on kam fere wala bernde way luri be ma ko lora tarta tarta wara wala to ta daya ta bernai ay de o berni o hoti ha julurde o wali be tay sayyidina ali godo wali be yecci annabi jo o yahi be hore ma ko tay sayyidina ali do wali wanare ma ko de o wani man don de yani o tawi mbul muldi ha do bandu mako annabi ji wali fitdani mo fiddi fiddi wi gummi abaturadi to tondo hebi inde man o wi inde man kayre buri welugo mo sama so mo jefu gaman ayi wato awada nan esirao ma so mo inde welnde de a jonatam to a jonir mo be mare o nanan beddum ayi annabi jo fitdani mo leddi endi mo amande faadi ma wi be luri o wi ko wadi a luri be ma ko wadi o jamai kan dum kam de o tay sayyidina ali do wali bo o fiddi di sallare am allu mo wi ummu ummu o ummi be dilli di hala be joda be lurata kana walata ko to a wi kala hala petel fu seto anasi ko ne mabbe bo to a warta duda hala jo to be warai be yecci manda ko fe ini ambo jeedu fere ka wane yecci ay no be yeccirta to gamman esirawo ma kam a wadana mo so more wonde de a jonata mo nana bellu amma ay so mo je men ha joda wela a jona mo siptora kam si a hauta be habbere to a itti habbere ba dubu dari do na habbere wore on du to a liri mo si a wadana mo so more go yo wa jodan do kande a joni de fu nanan bellu wodi ko a wadani mo amma irum so moje men mere na a shekujo mawdo na a modi bo jumparjo irum so moje fere de hunde do do kanyu gana ya hay ya ana es moje ma bayna
yahan to amodi bojo maudo aya biya be umma be nama o biya baba en do fitini amin nama do وجاب حديث الله عن ابي هريره رضي الله عنه قال ابو هريره وي سئل النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم وجاب اكزام تبي دو مودو جماما ابو ذر جند بمن جنادا كانكو جامي النبي جو وجامي او وي اي الاعمال افضل او وي النبي جو حسين هاندل كودي كام كو غال غالي وال بوري مارغو مبار جاري الله annabiyo yeccamo huwa gal kala annabiyo wi imanun billahi wa rasulihi wala ko yotti do kam hander kude fu nuddina alla be annabiyo do wala ko yotti do nuddini man bo anana habernde ma fa ha ko yidete ka fad wala ko a yidi bana alla be annabiyo ko yidete pat wala ko ananta berngel ma a yidi ha buri sembe bana alla be to do kam jotta kam imanu mai tabiti kadi. Then Abu Zar wi ila summa madha annabi jo bawdo boko tokki annabi jo wi jihadun fi sabilillah ko do dilla ko no ila wi ama summa madha annabi jo ko tokki kala annabi jo wi hajjun mabrurun hijju jabangu hado damni aran kam nuddinki Allah be annabi jo ida bolbo jihadu fi sabilillah tata bolbo hajjun mabrurun hijju jabang Bukhari wi haddatsana Abdurrahman ibn al-Mubarak yati amin wa wi haddatsana Khalid ibn Mirana yati amin akbarana Habib ibn Abi Amrata yati amin Habib jabi hadithan an Aisha binti Talha Aisha bintu Talha jabi hadithan Aisha ta ummul mu'minin Aisha entoro mu be fabbe modi be haro kan dotti en fotay badu go ton gam fuane badi reta dina fa nana Aisha do ho ifa dilidita reta dina kan wani annabi do wi to goddo bangi ni o hebi reta dina kam o hula Allah reta ko lutti bo ta wadi sare ni a hebi reta dina kam ngam ibadaji man pad nangtuki be andugo ko huwata man pat ha tegal dum woni seto atte yona heftata ko huwata boddum nantare go se warana ma to gamman a hokkire eta ibada a hula Allah bo hako lutti kadi do bo dina go timmidi jotta kam to gamman den Aisha jabi hadithu loha Aisha radiyallahu anha annaha Aisha nana Aisha galadwi ya Rasulullah naral jihad afbalal amali Aisha wi kambe kambe do yikka jihadu fi sabilillah buri kala kude pad daraja Allah yogo konu do wala ko yotti yogo konu daraja Allah injina na Aisha afala nujahidu ya Rasulullah minombo min jahada konu man min hodala laru kambe mabbe taski be fa rori kambe mabbe yaha konu man do be choccotira be konu en nasander konu be hona ay debbo kam ko da o kefero hakko no barata ke seto nasander hefere man do o do bara julbe den be bara mo amma non non tan debbo go do taw mo wayga o fotti be makko konu bara mo a do ka dagata jotta ay si ma kum no karasha abuddi jana do o fotti be hindu ay hindu bo kadi man silbay o fotti be hindu wakati o soppa mo dajjaju timma balmejo o wadi wallina dum ka fay daga chaka chak hore ha yotti hakesi o senditi bandu ma ko do ndo do fi ka fay man ni se hindu tan woni kombi ma ko amma se o lari hindu o dimbi ka fay o yoro teddina ka fay annabi yo ki me mata debbo acci mo dilli to gam man ha hedi e ferema robe ka baratake gamman dirbe bo to yahan kondo be ho arrobe be yada hala nyamdu be hala nyawndigu ton marrobe on nyawndata ay jotta irum nawna noyno kanjwa ta asibitiji do ayi arrobe do buri margo endam do dotti yo tufama ha alikite do dikka debbo tufe to wado wi ma sannuko baba anana bemne ma do de'iti taw
Kono yukini batel manbo wanginda ofori ofi ofi. Kike na sanu baba sanu ko ka ya jiki da sauki ya se waro fiya mangal da kilo anadambo du amma ayilu to be gendeji do batal may to ofodi o tappa gal ado lara o tappa o do wara wala enna wala nini gosa to ase robe o wada likita ko daga zamanu annabi joman kadi wara eno hindu en kono hindu fu ba o silmi do na o dingi yogo kono man be defa nyamdu be nyaunda sahabo en de jottande be nauni annabi jakkodo do nan de sahabo no tokkiru fu gondiyam diyam man salidargo dede soppande be soppi ma do do hani de yani do to waddi diyam be rufi iyam kase be dawrutugo tan sele fadima wari de o wari o yo guli dago ho indo ni man wari o takkiya do se iyam dari tai wawi to jota Aisha do patto yeey ko numan do be nyaunda non huudure maunde kafa yon be soppa goddo feera do hore feera ha do dane laaru Abdullah ibn Zubair do soppande on be soppi Zubair do soppande ha do Abdullah to looyi jude mum do ato amajjita naido se wara lota lota be hakkilo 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 en am to amma andi do goddo fere ka to hakkile den to nani likite do yecci nyawdo amma yan hande ni to atawa dum gorko ni tatam no ne sirri wi'a wane do ay do ka kodi timmi an ka dillan tan kadi goddo nyawdo rabbe ko nyawdo abi o dillan na o dillan daga dillugo man wadai na ha der yeccobe ni man do atawa dum worbe wattan madde boro yewtira ma yewtira ma he amma do fitta si awi anagge o tufata fa o tappi batal do awi anagge o ko do jogi gal ba hunde sembe ba debbo ma ko o seri atay Aisha wi annabi jomino mandik tammi yaha kon do min hona kala annabi jomi la onon ka wala hala hona hona kam lakunna afdalul jihadi hajjun mabrurun annabi jowi onon gam wodi ko buranta on konu daraja halla be margu barjari fu onon ka hijju jabangu harobe fado katan annabi jowi na be worbe fu haji harobe kam annabi jowi hajjun mabrurun burani be wato e konu be yahabe hijja hijju hijju bongu latta jabangu to barjari magu burani be yogo konu to amma be non fu da wodi robe honi jota bako no hudu do de wato konu man jidi na ummu umara nasti konu man na ummu umara nasti o nosi ka fay ma ko ha o yotti fa konu do sanki ja o yotti o wari o atati annabi jo kanko be Mus'ab ibn Umair hagite ma ko be bari Mus'ab ibn Umair imnu gam ya bari mo bamti ka fay soppan annabi jo ati bamti soppan o ati annabi jo de yambiti o wi de Allah am ko ummo wato umara huwi kala do bamti gite fu fa annabi jo bi hakkonu man ha o wali do o wi ummo umara tan o yiyata mal tafattu yaminan wala shimanan illa wahyu to gati no duni o wi kala do yeyti wutu nyamru fu ummo umara tan o yiyata to yeyti na ruma ummo umara o yiyata nyande man ko no jidi nga sankiti be bari bari ni sahabo en doggo be doggi be do der kon man banni be nani fayna annabi jo barama be anda ko habe woni warti ummu mara non nasi der kon man jabigu hidde ko ha o heba nda ummu gami ado yi annabi jo foto yotta annabi jo ummu mara do ati ha o iwi pat ummu mara ata hara gare man o soppi ummu mara go do'i Sayyidina Umar en Kabunu Malik en hi annabi jo o woki da annabi jo biya sahabo go fawari tari ay ummu mara gam o hodi dende ko wari jidi Musailama dingi barugo sahabo en zamanu Sayyidina Abubakar ummu mara taski borni sul kerim wi jotta ka bismillah o yahan ko dum nde o yotti be fotti be Musailama sahabo doggi o wi wallahi na banni mi honiran no be annabi jo
to iru be do ka awiyan be fuloro be fayna sa ali buri to ton do ka sen do tiet Bukhari wi haddatsana Abdurrahman ibn al-Mubarak en jangi ko haddatsana Adam ibn Abi Yasin yacci amin qalo wi haddatsana Shuba Shuba ibn Hajjaj yacci amin haddatsana Sayyar Abu al-Hakam yacci amin qala Abu al-Hakam wi samitu minani Aba Hazim qala Abu Hazim wi samitu minani Aba Huraira radiyallahu anhu qala Abu Huraira wi samitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu o wi onani annabi jodo wi man hajja ko moy hijji lillahi ngam Allah o yego hijji ngam Allah falam yarfus wol way bolle de fasika ko wol way fushu den walam yafsuk o yedai Allah yarfus o tayidi be wi o wadai jima'u o be fere ni fasirta tayidi bo walam yarfus o wadai fushu fashau walam yafsuk o yedai Allah raja annabi jobi o lori kayomi wala datu ummu zunuba jigo pat Allah yafi kanko kam o warti bahande o danya la fondo en be sawaba Allah duddin gede meden haton hado kadi